acca nan ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe ayawa habrirde Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on gowi ɗum tigui émission mon mawɗo émission Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jamɓe hoto yewne on paami émission o foof koye fijirde e jaleɗe kono hande nden ko salminde hilfaɓe diine hilfaɓe aada toɓe goni eno ɓe gondiri min calmini Touba Tiwawon Ndiassane Madina Baye Madina Gounass kono en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ko Adama Issa Imani Siré Samba Demba Ali Mokhtar en calmini ceerno Bassirou ceerno Cheikh Tall kamɓe fof ɓe calminama kono en calmini kala to kilifa diine wawi wonde e Sénégal ha toon to ɓundu kala to wawi wonde min calmini min juurima min ñaguimaɓe duwaw no fewi no fewi min garte émission o comme d'habitude hande noon oɗon paama tan hande komin moɓɓaɗo ha boni eyyi manda o poussiére gonɗo e Sénégal machallah dal nan ɗon kono hade nden mi totta ceernam ceerno Mody Aidara tarum nelaɗo hande ko foti haalede ko ne heewi bandiraɓe ceerno Mody assalamu aleykum hande kam a famat kam tan ceerno waleykum salam Kalidou aɗa famdem Kalidou sam ɓornima ko yooɗi wiyat kam ceerno Mody a ñantima eyyi mi yejjit wallahi hande kay anani vers man tam yooɗi safi omo kay eyyi o ko ceernam rewɗo Sérif Matar Ba en calmini kala daaro émission Ganndal Thierno Mody en calmini wonɓe e nder leydi e wonɓe caggal leydi yo Allah rokkuma jaam e mawɓo mago wallahi Kalidou aɗa safro Kalidou goppa mayga Kalidou woppu mayga Kalidou sala ceerno Kalidou saaha fof ko jeyata ko mayga jamma fof 1000 francs jamma renndi ɗum balɗe joni jaaha coodaya ɗum tew walla tew walla wara dokkuɗumi damguel kam woppu mayga o mayga no adda mawɓo en calmini sponsor men ceerno Sérif eyyi en calmini Sérif Matar Ba ceerno Ibnu en kamɓe fof ɓe calminama Madina Gounass naɓe awli en kamɓe fof ɓe calminama ndeysan nan ɗon a ceerno kono ceerno mboɗo yinno tottirde tan information goto kala to Sénégal naajo woni mbaɗa andi hewɓe mbatta suivre ko fate information ko fate banggal carte d'identité noon wiyetede eko fate banggal passeport to foire mo Dakar manam CICES udditi te uddata ko la 31 kala mo ganduɗa passeport ma ko majji walla carte d'identité ma majji walla ala carte d'identité ala passeport eɓe pewno ɗum gratuitement ko quittance ma tan coodata jaaha mbaɗa rang ma mbaɗa déposé hade foire o gasde kadi ma yalto jaaha gaddoya ɗum ɗon ceerno cikkum ko hunde ganduɗa ne waɗi fayida par ce que hewɓe pièce aji mabɓe majji eyyi no waɗi fayida surtout hay minne won pièce uji am majjuɗi wona ɗum noon kam ceerno ma e hoore mum ma yaa toon kala mbo ala pièce kadi yo yaa toon nda Kalidou neɗɗo no yaha jogaki pièce c'est pas sûr wallahi c'est pas sûr sirani nan ɗon ha ceerno kono noon kadi calminanami Baba Iyane Thiam mi salmina Baba Iyane Thiam toon to Tengueƴ mi salmina ceerno Baydi Nongo toon to France sehil ceerno Mody Aidara kono Elage Abou Ndiaye PDG Dakar Média encore une fois a salminama a wiyama kadi merci beaucoup kono kadi ceerno en calmini Diadj Couture hande min nana kanko yaltiɗo an so woodi jaltuɗo ɗo min ko Diadj Couture yaltiɗo comme d'habitude ma Alaji Arifa rewnuɗo numéro inchallah so Allah lamdo o jaaɓi kanko ƴetta tisi o ñooto adda ha galle o fawa hen kadi kaali so wima ya waɗiro émission eyyi Diadj Couture kam yo Allah waɗe ligguey makko vraiment eyi nda ɓooyi te ɗum ɗo min mi sikkanno boom ko prêt-à porter wallahi kanko ñooti machallah wallahi kanko yooɗi feewi wallahi machallah nanɗo waɗe place en calmini kadi sehilam tokoram Kalidou Kane kanko woni chef de cabinet Abdoulaye Daouda Diallo Kalidou Kane neɗɗo jeeɓowoma ceerno baɗowomo chiffre mi salminimo no fewi eyyi ceerno tokoram Kalidou Kane kono information goɗɗo woni le 21 jeudi 21 ceerno Ahmad Tidiane Ba mo Madina Gounass nden o arata ɗo e Dakar omo jaɓɓe to aéroport Yoff kala julɗo bawɗo yo yaa par ce que ziyar makko ko le 24 décembre inchallahu rabbi par ce que ɗum foof ceerno koye information ɗi ganduɗa ne foti yawtinede ala ceerno baɗono ceerno Tidiane mo Madina Gounass no ara on gay yimɓe fof poɗ ɗum tinde jaaha jaɓɓoyo kala julɗo ko le 20 o arata ko le jeudi 21 24 décembre woni ziar woni ziyaro yo yimɓe fof kawru aéroport to min kam jaho inchallah o jaaɓi nen lelɗo si o salminama kadi encore une fois kono ceerno hade nden mi yahat joni ñondi rési mi ƴettoya publicité men aɗa andi ko jolfuɓe ɓe mbiyata ko dompot sah ci sotla bo te kuy halam disi jaayi noon ɓe kewi wiide en jaaha rési alifal yewtina men publicité men le 30 décembre toon to centre Jacques Sirat hakkude ceerno Mody Aidara e Kalidou Diadj 25 ans d'amitié en jeehi rési woni Elhage Baba Baydi Mal wi en kono cehilagal kadi bandiraɓe ko yi ko jimi ko nan ko nanmi ko nda e ko jogimi ko ɗum woni cehilagal hakkude Kalidou Diadj e ceerno Mody Aidara
duuɓi nogas e joyi hikko ko ɓe musidɓe ina jaada duuɓi nogas e joyi ɗiɓi ndendi mette kame belam 25 ans d'amitié Kalidou Ndiathie e Thierno Mody Aidara dokki en aadi ñande samedi 30 décembre 2023 to radio Oxygène ɗon e buntu Pikine à partir de 19h. o jamma ina fawa e dow teddungal monsieur Amadou Ba Premier ministre, monsieur Daoud Dia, ministre de l'élevage et des productions animales, Kame Alhaji Abou Ndiaye, PDG d'Akamedia. Ina inira o jam 25 ans d'amitié, Mamadou Sy, PDG KGS, Cheikh Ndaw, PDG Ndaw Peinture to Libreville Gabon, Adama Sow on ko commerçant to Sellibabi, Doro Awali Thiongan, to France, Dem Ndiathie mbo BCO accessoire, Am Descent ko conseiller technique to Merimbo Djidde Thiaroye Kaw, Seydou Hawa Sow ko conseiller spécial, président au conseil économique et social, Souleymane Gollo on ko animateur télévision, wondude Thierno Oumar Ba, Thierno Amadou Louti Ba, Thierno Bokar Diallo, Thierno Ba, Mukhtar Ba, Nikel Niang ko gote holaɓe Amadou Ba Premier ministre, Amadou Diallo on ko artiste comédien. Kono tedduɓi worɓe jata rewɓe keddo, ini jeeya kadi iniraɓe oɗo jamma. Madame Mariama Sy to dowlaji dendude Amérique, Aïcha Diallo lollirɗo Leyla to RTS, bébé Aïcha Dia to Philadelphie, Madame Silla Eva Ndiaye to Paris la France. bandiraɓe tedduɓe Kalidou Ndiathie e Thierno Mody Aidara mbi on eɓe dutto teddungal e oɗo jamma Yero Sow on ko artiste comédien jogoto jirwu jamma o ko nalanki mawɗo Aliou Guissé lollirɗo ɓoccetiɗo duysoɓe ɓe hono partenaire officiel en ɓe ko KGS Magic Forage Kamedia Design entrée unique ko 2000 francs temedde nayyi mbuɗu ha musidɓe tedduɓe woto kala lutaɗo oɗo jamma mawningol duuɓi nogas e joyi cehilagal hakkude Kalidou Ndiathie e Thierno Mody Aidara ñande samedi 30 décembre 2023 to radio Oxygène bo Pikine. acca nan ɗon Thierno Mody en jeeɓi publicité men a yi pare jiɗi mboɗan haala ka heƴando kono juste tan e 30 secondes tan mbaɗa briefing jehen eyyi machallah publicité o kam laaɓi en jetti kedi Piindi TV naɓe kaali ndaɓe jaggue combat o mbaɗono baba Abou Samba Diop ndan ɗiɗo combatten ko foof ko kalisnami invité d'honneur Abou Samba Diop mi waɗimo invité d'honneur noon kaali mo yiyani Abou Diop e yeeso jooɗi a yiyani haydara non ɗon en calmini kadi sponsor uji men KGS en calminimo no fewi kono en calmini Magic Forage Ibrahima Anne PDG Magic Forage vraiment ceerno ɓe jarama ay yimɓe moƴƴuɓe kaali kono en calmini en Abou Ndiaye kanko woni sababu o non Abou Ndiaye kam kaali woppitte e Allah tan machallah ko mbimi ko tan neɗɗo moƴƴo ayi neɗɗo o wi kanko e hoore mum wi neɗɗo sona nafa waddete nafa o wallahi vraiment ko neɗɗo moƴƴo Abou Ndiaye kam woppitte e Allah ndeysan nan ɗon ha kono ceerno tikeji ɗi jarti entrée ko 2000 hande kam ko commercial tan warata men mais ala probléme tikeji ɗi nan ɗon Alifal holli mon ko entrée ko 2000 4 € ceerno eyyi ɗum serani temen nayyi mbuɗo entrée temen ɓe mbi ko tawi mbadden entrée mataw kay neɗɗo fof Thierno Mody areno maire ma mbimami rokkam temen nayyi ma rokkam temen nayyi sagantuma gandanɗa taƴat gara ƴeewa spectacle ƴeewa musique ƴeewa foof tout ça e ko hewata nder ko wawa haalede ko ɗum noon no jaari ko ɓuuri ɗum machallah wona non ɗon wadde entrée unique 2000 francs le 30 décembre to de radio Oxygène haymo wawa yaade aɗa wawi sodde no wiyeteno aɗa wawi sodde ticket ma manam hewɓe kadi nani mbiya emin jiiɗi numéro men cikkumi kam numéro Thierno Mody e Kalidou kam hayso yewtinaka e écran sa noddi tan mo ganduɗa e milieu he sa namdimo ɗum numéro amen mamin totte wona ceerno way tottir numéro ma tan eyyi kam tottir wadde noon ɗon numéro am kam kala jiɗɗo ticket wadde woto 77 334 58 56 cikkumi laaɓi nan ɗon woto ɓe juum noon ceerno jalten affaire publicité o naten e ziyare mo jaaɗen ñande noon woni ziyare ceerno Bachirou Tall toon to Wokam en jii ko waɗi fayida dal kewi toon oɗo ziyare jawtude ceerno annene ko toon gonnoɗa e délégation Madina Gounass naaɓe o délégation mabɓe o jeeyanomi Kalidou machallah ceerno Bachirou Tall ceerno Sehen ziyaro machallah sa yeehi toon a weltoto Kalidou to no yooɗi dal no yooɗi no sewlisiɗi manam discours aji jippi toon ɗi no waɗi fayida machallah ndan sa ƴeewi ceerno ñande hen discours makko foof yo yimɓe rentu gono gono goto vraiment aɗan ɗum noon manam toon Sénégal toon li Kalidou yo yimɓe rentu
son jiidi galle ndende on jiida galle ndende onon jiidi leegal ndende kaaliɗo Sénégal ko Sénégal men so feewi ko enen feewani so boni kadi ko enen bonen neɗɗo no a wonta e laan aɗa duwoyo laana ka yul neɗɗo sa woni e laana duwo e laana ka jam wona nene hen conférence o waɗi fayida mi nani noon a tikkani ceerno Cheikh Bassirou Tall par ce que mbiɗa nde waɗata décoré Alhaji Mansour Mbaye o waɗi décoré garmi aɗa jooɗi caggal Alhaji Mansour Mbaye an ceerno Mody Aidara nde tottiɓe décoration mabɓe pourquoi annana heɓani décoration ma kaalen ha guelongal en nara ñottina ɗum ceerno Cheikh eyyi mi yiɗino lawade e baso eyyi mbimami ala way gandum kadi o waɗi ko yooɗi nde hande kaaliɗo hande neɗɗo sa ari to jeyɗa a yajnat woɓɓe Alhaji Mansour Mbaye en aɗa andi ɓen ko faaro Sénégal anen ka faaro ay min kam faaro wanoma tottude tan jasner ma e kalis ma on wano kam ɗum tottude hakkille noon uddo aɗa ñan hen ko hawri toon ko e yimɓe o rendini toon ɓe façon ministre fof ari to aɗa ɗum wona ko weeɓi machallah ƴetta ziyaro kadi duttina ɗum mawniramma yooɗi machallah ko hunde yonde wawi mi tikkaninoma wawi mi yaafin kono ala rewoma jasner kam ala ɗum kam mi adda gelongal ba ceerno Mody ni rewa ceerno Cheikh Tall jasner waɗa gasi ceerno an haala ziyar mi natira ɗon tan natan ko fate banggal diine ceerno ayi hitande nani gasa kono wonɓe ganduɗa waɓe no kaali ɗum somi haalnima jaɓata kono guila janvier ha décembre tine mabɓe memani leydi manam sa jooɗima ƴewtinima an mbiɗa ka julɗo ka ɓi julɗo a yahani aljumaji a juulani hitande ha hitande joofa an holɗum poɗɗa tinde e ɓandu ma en tant que ɓiɗɗo julɗo sona ka keefere ala ceerno ala aɗannan mi wawa jalde mi añat dojjude min wona haalam ko haala Allah haala nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hakkude julɗo e keefere différence mabɓe tan ko juul kala ko mbatta keefere no waɗa ɗum eyyi différence mon tan ko juulu neɗɗo sa wi kam juulɗo carte ma woni juuluma ɗum kam so moƴƴani ko heddi ko ƴeeweta so moƴƴani kaali an joni so wima ka sénégalais ko jaltinta carte ma hollirat ka sénégalais juulu kedi sa juulata a wona juulɗo kaali eyyi goppen maslaha par ce que kadi ceerno imagine toi pina lootoɗa keccitoɗa ɓornoɗa jasner ma pawa parfum ma dawa darde ɗiɗi non stress te aɗa dawa non stress an yejjiti bo mala ka timma te aɗa yiide duwade Allah jaabo ɗi téléji gandanɗa sofreɓe noon belɗa dogirat aɗa wawi yaltude oto wonma tappit kaaliɗo aɗa wawi yaltude tension montuma aɗa wawi yaltude kaaliɗo juulɗo yo juulat ɓi juulɗo yo juulat kaaliɗo bamma jibintama hirsanma jawdi innirma inde moƴƴo an mawna mbiya juulata to pawɗa ɗum vraiment Allah rokkuma koyɗe Allah rokkuma juuɗe Allah rokkuma cellal te jiya dafaɗo ne lelini juula no juula kaaliɗo mi babiraɗo yo Allah yurmo yafo ɗum Alassane Ndaw ko gumnoɗo wawi jippoto wiya yo holle funnague ndeysaan an Allah haɗanima guite aɗa wawi yiide funnague an mbiya juulata joni jiya yimɓe yo mbiye ka juulɗo a wona juulɗo ka keefere vraiment surtout sukaɓe rewɓe ɓe noon kaaliɗo sukaɓe juulat sukaɓe cikka cukalel mayata eyyi sukaɓe nde hitande sukaɓe no foti maayi ɗo ko maayi sukaɓe ɓuuri hewde ko maayi koye sukaɓe nayi maayani ɗum yo sukaɓe gartir hakkillaji mabɓe Allah no juula no ndewa Allah kaali ɗum wonɓe ganduɗa kadi kam juulmo fof ko aljuma ha aljuma ɗum ala sens wonɓe gandanɗa te juulɗo sa jooɗima aljumaji tati a juulayna a taƴama e diine l'islam ɗum kam sari a natti wonde e diine l'islam an sa maayi a fota nannede juma o sa maayi a fota juulede joni a yiyat neɗɗo rendina ɗo 60 aljuma 90 aljuma juuloyani non stress a hulata a fayata a miijotako kaaliɗo ay neɗɗo ko Allah waɗanma ko an ta lelima ha jamma miijo anne kadi ko mbaɗanɗa Allah e tout e journée he a faami an ɗo a liggota e galle aɗa manta patron ma eyyi an Allah tagɗo patron ma o tagma o a mantata Allah a ruttata Allah teddungal rutta Allah teddungal yaɗo won bureau ji ganduɗa ko waɗa cigarette ni couroi hay goto simmota ko ɗon mbaɗa ɗum respecté noon hay saɗa fi lappanno journée paquet toon sa natona lappata pourquoi Allah wima juul mbiya juulata kalde gonga ya hayde ɗum tawi leydi ɓe to mus te koye enen jeunesse o ɓuuri hewde surtout noon ceerno mi anda aɗa huuli sukaɓe rewɓe ɓe mi anda kono mbomon kon kam ɓe juulata ɓen kam ɓen ay kaalid ay debbo noon fonno ɓurde juulde kaalid ay kamɓe soɓe gandino ko Allah waɗani ɓe ko wallahi maayi dewɗo Allah ha dawmaya Allah ko waɗi ɓe valorisé kaali hicen debbo juulowo no yooɗi aɗa andi rewɓe min jiyan miɗo joni
ɓen wona ɓen mbiyete debbo iɗi ɗo mayde l'islam ko debbo aɗa ɓe kam kala pawaɗo paaka goddol ma wiya yeddu nela jedda te pourtant ndesan debbo iɗi warede diine l'islam wallahi ndeysan nda holɗum yo yeddu nelaɗo sali wallahi rewɓe diine hande diine l'islam so yettima ɗo rewɓe ne jeeya ko yettini ɗum ɗo wallahi yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe mbatta julde kaaliɗo ɓe mbaɗa correct surtout kaali debbo yo wat correct nayowu nen ara neɗɗo a nayi wat wallahi ndeysan neɗɗo a nayi wat a wonat debbo tolnoɗa e sahama gona e réseaux sociaux ko belɗa kaala ko belɗa ɓornoɗa suka ma mawno no yaltini aɗa wiya ko tahi no yaltine an waɗi ɗon dal neɗɗo kay ka waɗani yaltintaki wallahi yoɓe juulat dal yoɓe juulat ɓe toppito koye mabɓe yoɓe juulat ɓe toppito koye mabɓe te kamɓe ɓuurma andude jeygol rewɓe ɓuuri toon hewde nda ɗum kam ko nelaɗo ha ɗum kissa labɗo ceer nelaɗo wi jeygol guiley toon rewɓe ɓuuri hewde jeygol jahannam yoɓe toppito koye mabɓe non non na vraiment juulaten guilay min e enen fof dal juulaten wonde suka kadi hatta neɗɗo juulda ka sa dañi e sa dañani juulat dal ɗum kam c'est le minimum anda wasde juul no ɓeyɗa basal ala ceerno barki rasulullahi kaali wasde juul no humanen saaha aɗa wiya affaire o no tiiɗ ala ko tinnu sona wasde juul te min nani ko calligintoɗa ko hay salligue o ni watma protégé quoi kaali matanda neɗɗo sa duume salligue neɗɗo wawma liggade jagguma ɗo kala mo jiiɗa no liggue no jaggue salliktako kaali ko tawi no wiye julɗo sallelo walde salli kono ceero jaafoɗa wonko jinmi noon nannude kadi kono kadi est ce que anani waɓe no kaalide hewɓe nani juula ganda no juulirte ganda so jaggi koppi ko kaalata ganda so turima ni kaalata surtout rewɓeɓe hewɓe kam eɓe calligino eɓe mbaɗa allahu akbar eɓe turo eɓe turto kono hay ko haalateɓe ganda ndesan mi gol suka debbo no juula jaggi koppi turti ni tan wat tan turti mima kalɗa wi kam bisimillahi o wi guila jaggi koppi ko wiide bisimillahi mimi yo Allah wallu oɗa hen juuluni jangge koko jangguete kaalid kaalidu juulu kala ko goppuɗa hen moƴƴani juulu koko jangguete sa darima ko poɗɗa haalde sa jaggi koppi ma kalta sa fayi tindema e leydi ko kalta kaalidu vraiment neɗɗo dal no foti toppitade neɗɗo diine mum janggu diine ma kaalidu neɗɗo aɗa jangga no yiilirete kaalis janggu diine ma ganda diine ma kaalidu minimum ganda no juulirta aɗa andi narbi no jouirte eyyi ɗin noon cotuji cote 5 cote 6 cote 7 fof aɗa andi aɗa andi foof an mbiya anda ka nangui koppi ma ko poɗɗa haal sa fayi tinema e leydi ko poɗɗa haal kaalidu yawade Allah yawarde heewi noon wallahi nan noon ceerno moɗani ɗon sen naatiɗo ɗe jawta ɗon yaltude kono ceerno junnomi kaalen ha joni banggal minen jeunesse o a nanat jeune wima min mboɗo yiiɗi resde kono mi ala walla mboɗo yiiɗi resde walla wonme wona joni manam resde debbo e suka taw a recci law e wonde oppude ha mawna ndesa ko ɗum woni différence o kalid gorko kam ɗe gueɗe tati watta ɗum law mimsita holɗum yawde liggade eyyi yawde nadde suudu gorko kon suudu gorko haddade wiyey e yawde resde ɗe gueɗe tati gorko watta ɗum muk mimsita anani kaalidu gorko sa yonte e resde mais sa ala no kaalidu dohan ɓuuri muusi est ce que aɗa andi ko worɓe mbaɗa ko financé dohan ni joguima debbo haali gokone kaalidu ay mbaɗowo dohan tigui rigui parfum makko tan 30 000 eyyi latti makko tan 30 000 ceerno haɗa jippin dose o somi jaali tan doƴƴugo arat billahi paɗe makko sa calcule ma ya 15 000 walla 20 000 mbaɗowo dohan tigui rigui mbimami eko tottata booyo kadi e lone haɓɓatde e sono ƴeewoya booyo e wimmum booyo yiiɗi yaade resto kam mata wona gratuit ala ndax min mi yeehi ɗo resto goto mimi gande kam café min pour mi 4 café busap ambi kam 2000 min mi harmini yarde café resto sona mi sonne way wona e poosam hamburger connaguel pizza connaguel e connexion connaguel so rafama cafra kaali ɗum kay no wawi ɗum jogade ɗum ko debbo tan ɗum kay ko debbo tan haali ko surtout sa joguima gueluji ɗiɗi gelu saha jogoɗa gueluji tati kuppa o noddaw te suko ne foti resde raw min nani resde raw kadi no uddita quoi udditat kaalit nda hande neɗɗo an ka célibataire a resan taw arsuko goto jarata woni arsuko ma sa resi arsuko debbo ma e arsuko ma jarata sa jibini mbatta yarude arsuko suka ma arsuko debbo ma e arsuko ma te min nani aɗa wawi wasde jogade arsigue jaƴƴo ndesa debbo arde e arsigue mum naworma woni ko mimami ko taw an arsuko ma moƴƴani debbo arsuko mum no moƴƴi ndetamo arsuko ma uddito
aɗa yaara e arsugo mum kaaliɗo gorko yo res wona responsable gorko haɗema andude ka gorko tigi rigui a resat ndeta nawana yumma jogoɗa hay sa ala jara saabi Allah etoɗa kaaliɗo anda joni tan aduno hawni waynden fuutankoɓe so suka boni no nede walla suka heewi probléme wiyete ko wiyete no ndetanima so ndetanima tan no yeedat taw gorko joguiɗo joom kaaliɗo an hande debbo ma ala temps finde aɗa haaɓe e beddaji ala temps finde aɗa yaaha peewi an ñande pinɗa fo aɗa ƴeewe aɗa ɗaɓɓoya ko toɗɗa joom suudu ma weccatal ma bonnata weccital ma wonta ɗum bonno min kam kuusuji ɗi tampinimi ceerno yettere Allah kuusuji ɗi kam no muusi yettere Allah hande so Allah waɗinoma ɗo tappit ma yimɓe mbiɗne tan ɓinguel kaaliɗo nen wawi miijo hande gona célibataire Allah wonma tappit a yawat yejjitede a yawat yejjide Allah hoto téléphone ma wujje so wujjama photo ji ma waɗe supprimé an natti wadde existé wallahi ceerno haaloy ko te ceerno jangol ngol noon célibataire e jangol ngol te kaaliru ko ɓuuri welde resde sa woni gorko sa maayi ɗo e lebbi nayyi bal sappo a yejjittaki ndeysan ndar debbo ma ne murni ne hesni ñande yalti fof hakkillaji gaare ma ɗo e lebbi nayyi e balɗe sappo wawi célibataire sa maayi bal tati nde jiɗɗa balɗe tati yo taw noon jeunesse o gaari waraka wiyete gaari an kay haalama natti haale ana natti wadde beus gaari jeunesse ndi gaari ki haalte te saɗa ceerno ɓe jaafo noon mais célibataire souvent so maayi hay guenare makko yimɓe kewani yaade juuroyade manda saɗa ƴewtodi ɗum holon juuroytoma holon jogui on temps kaali min mami woppu dawolo mi wiya wannimi juuroyo kaali ma woppu dawolo mi wiya wannimi juuroyo kaali sila aɗa woppuno ɓinguel kam ndi yaha toon sa woppuno ala min kam nenam walla ana waɗa saaha maire o jaaha juuroyɗam pewnita yanade kono célibataire hol jaaho sehila babam holo miiɗa arde wino yanade babam miijaki ɗum hande so wonano sukama ko yanade yejjitte haali gonga de kaali ɗum koreji ma mawne ko ɓallima ko soɓo yejjita yanade ma watton duuɓi tan ƴeewa wonta toon yaade tampat ni tampat haaɓa way kaali taw ko ɓinguel ma ɗo e duuɓi temedere ñande fof yaha juuroyo yanade ma hay célibataire uddaɗo kaso ɓe jaafo yo Allah hat e joom galle uddaɗo kaso wona goto jiiɗa sa sinno ko taw ka joom galle joom suudu ma yaahe sernaɓe yiiloyo duwa nawo bottari neɗɗo hawre mum ndetan an to joom galle ma yaltan taw ndetan yo Allah yaltin ɗum ɗin noon duwa uji hoto yaw ɗum ɗin yo yaltinma way célibataire holon duwontuma célibataire moƴƴani mbaɗo no ceerno mon nawat bottari so ɓooyi mi tampi natta nawde bottari prison ko muusi ko ko rang muus kaalif te armi haalama yo mbat feere ɓe ndes ay ngol ɗo ɓuuɓol kam hikka célibataire mo tawi ɗo wona ɓe jii alerte o ɗe balɗiɗe ayi Dakar no way masala ɓuuɓol ngol ɓetto ko muus surtout Fouta te ɗi mbajjuji nafata haydara nanɗona ceerno mi salmini hen sehil men Oumar Mamadou Sow DG Oumar Mamadou Sow en jii publicité mo waɗan men o waɗiri ɗum saabi Allah e cehilagal wadde Oumar Mamadou Sow toon to RFI fulfulde en calminima en juurimomo no fewi Boli Ba en kamɓe fof ɓe calminama e seeram Aissa kono ceerno mi yalta ɗon mi naata e ko ganduɗa no yurmini seeɗa wonko ponmi arde noon manam affaire accident men o jinmi ko uddirde ɗum hande yimɓe ganda enen kam gonɗen koye danger kono jinmi ko ha kaalen eko fate banggal sukaɓe walla debbo desaɗo e galle taw Allah rokkani ɗum o jibina par ce que joni ayi yimɓe rewɓe heeɓe ne jaaha no gujja tigguji sa namnima walla so nawama police enquête ɓe mbi minen kadi komin resaɓe duuɓi kewɗi min dañani ɓinguel hanti esiraɓe amen batti amen mallude hunde foof ni yurmini ni hamni ceerno ɗum ko wiyata hen ɗum kam kaali hay ɗum kam mallirowo ɗum debbo fof ka puuyi kaali ɗum ɓiɗɗo jeyaka e kumal contrat kumal ngal ɓiɗɗo jeyaka hen te ɓiɗɗo ko Allah rokkira ɗum ɓiɗɗo wona force wadde ne jangoyteɗa debbo a wiyani ko debbo jibinowo noon dokkata kam ɗum jeyaka hen kaalit an kay a humi tan a joguima hen anni e jooɗ wona aɗa ɗamini so gondi o addanma ɓinguel way so Allah addani ɓinguel kadi andu ko Allah woni mo tottirani te kadi ɓe ganda probléme o ne wawi wasde wonde ni e debbo o tan wonta e debbo aɗa waɗa sa aɗa mallade joom suudu ɓima taw koye ɓima taw koye ɓiye saaha wonta e ɓiye wonta e joom suudu koye Allah ko gueɗe Allah andi ko tawi cukalel ngel arani Allah andi ko tawi rokkirani ɓinguel kalir a yiyat ɗo yimɓe gonda duuɓi nogas paw taw ko ɓinguel gotel jogui te mi nani ɓe mbi Allah wonɓe ganduɗa tagana e mabɓe ɓe jibina ala ɗum kay ampagay kali ne waɗi quoi wonɓe ganduɗa mom mayi ɓe jiita ɓinguel ɗum ko Allah waɗi ɗum ɓinguel kam ko gueɗe Allah saaha yiyan neɗɗo no waɗa cahan daña ɓinguel taw koko ñakka fayida taw sa ƴeewi kadi baɗɗo mbo reedu o hay kaalido semor ɗum waɗa Allah koko innuno toon ɓinguel ɗum ko gueɗe Allah saaha ɗe yiya ɗo dewgal waɗe milliard uji
million ngi ɓinguel yaltata hen eyyi ɗum ko gueɗe Allah hande yoɓe goppu rewɓe ɓe gandanɗa nene galle jibinani an gorgilaɗo joɗɗa walla esiraɗo aɗa malla aɗa mbeɗa yiiɗi yiide tanam mbeɗa yiiɗi niide naggam mbaɗa est ce que Allah wi sa yi tani ama het mbiya haade min de joɗɗanne galle tan mbiya min de momi wuur hamma mi yiyata tanam mi yiyata tanam ɗum kadi debbo so nani ɗum desaɗo e galle wujjoyat ɓinguel walla waɗoya ko fotani wadde walla wonde gowato walla jooɗo woya ha feere mum bonde taw ɗum jeeyaka e dewgal haali gonga de anani ɗum ko Allah rokkirat ɗum so Allah addi ɓiɓɓe yettu ɗum Allah ganda ko Allah tottuma ɗum wona jambaragal ma wona haydara ɗum ko gueɗe Allah won ɓurɓe ma kalis fof kalis donki jibini wallahi an aɗan ɗo ala hay mbuuɗ Allah no yekkita sukaɓe no tottuma wadde ko Allah andi ko tahi o waɗi ko Allah andi ko tahi waɗi ɗum anani ɗum dewgal kalis dewgal ko dewal Allah dewgal ko dewal Allah neɗɗo sa naate makko natirre makko saaɓi Allah ndewa hen Allah wona noon mbiyedɗa dewgal ko dewal Allah way ko tahi debbo rete adde e galle wono e galle hitan tan jibinan tan jiɗon ɗum warde eyyi kono kadi worɓeɓe kadi yooɓe ballit hen joom suudu maɓe sa resi debbo jibinani psychologiquement ko an foti yewtidde e mum an yewtidade makko jewɗa yumma eyyi kono mairuji ɗi kam ceerno eɓen ɗon tan arano welani haalde kono mairuji ɗi kadi ceerno manam eɓe keewidal haalaji mi haalatde min kam mi haala kala ko mbaɗɗa tan te kadi mi anda min yummiraɗo no haaldirte no waɗi ni yiiɗi ɓiyum ha gandanɗa hoorema hayso ɓiɗɗo ummima caggal leydi wonde debbo mum sah ɓe mbiya ayi ko jogui foof omon totta ɗum kaari omon wuppika manam yummiraɗo Allah waɗa saaha moylol ceerno kaaliɗo debbo noon no waɗɗe joom galle debbo e joom galle kaalo hen fof haal hen jaam so heeri kamɓe gondate suudu kamɓe mbaɗa suudu ndu rab kono yummiraɓe ɓe jiirata ɗum ɗon e poɗɗum ɓe mbiyat kamɓe mana ɓimaɓe gorko nana haalde e debbo kamɓe joni koɓe waɗaɓe ɗum ɗon ɗum noon an gorko an jogoto fulla e fayida ma pina ganda no mbaɗirta géré galle ma toppitoɗa joom suudu ma toppitoɗa nene ma joni ceerno dépense koye yummiraɗo foti rewde walla koye joom suudu foti rewde minde dépense am joom suudam totam nenam ko defi nenam defa ceerno ɗon noon probléme mawɗo noon ɗon débat mawɗo noon ɗon par ce que joni galleji ɗi ko ɗum serni ɗum par ce que a wonat caggal leydi dépense ma aɗa rewno e yumma taw sa rewno e yumma joom suudu ma hay ko soodi sabunde heɓata hen a rutoto kadi aɗa nelda mo kalis less walla sa joguima joom suudu moƴƴo mo ganduɗa haalata watta haydara mbaɗon ummosal kañum deƴƴat tan ne halko mbiya aɗa nelda galle taw joom suudu ma yiyani yummiraɗo kañum yaltinta dépense hay so maaro gasi kañum soodi kañum waɗata foof taw ko wiya yo debbo ma heeɓa hen ko heɓata ɗum eyyi kalib sa itti dépense kadi a rewne joom suudu ma ɓe mbiya woy sa yo o woppi yumma ko joni omon totta debbo o min kam sona an debbo mbasa wawde organisé mbasa manam mbasa bonnude kalis o min samande a bonnata kalis o ko tawi dépense o ne rewe nenam kalid kalde gonga nenam defañ ceerno ko an yahat jeere kalde non kalde gonga ayi kalid ay gonga welani kono jinnaɗo kadi ko jinnaɗo ha wol ɗum jinnaɗo ko potmi ɗum totta mi totta ɗum way ɗum ko dépense kay totte ko defowo a faami defowo noon so mi wiyamo dépense o ɗo ha ɗo heure temps gasat an ñande fof ñande pinɗa fo ƴetta jaaha marché eyyi kono ɗum welata yummiraɓe ha kamɓe ɓe jiiɗi ko kalis o yo rewaɗe juuɗe nenamde min so wurno dépense no rewe mam mo wattu defde dépense no rewe dépense kay yo rewe defo eyyi mi jaɓi ɗum en gartat hen mboɗa andi kam waɗoɓe commentaire uji hande maɓe laawo kadi mais ɗon dal no won affaire tal gonɗo ɗon hay wonɓe caggal leydi ɓe donki famde ɓe ganda dépense koye joom suudu maɓe rewata walla koye yummaɓe rewata dépense de kaali koye defo rewat te debbo ma defat ko debbam defat debbam tottanmi dépense galle o ko potmi ko tottu nenam noon haqqe makko moom tottumo ha timma wiyamo nene nanggu ɗum ɗo nanggu ɗum ɗo nanggu ɗum ɗo ɗum ɗo waɗ ɗum ɗo ɗum ɗo waɗ ɗum ɗo ɗum noon ko an nene wawi dépense galle o ko defowo tottanmi ɗum kaali ceerno mi yimo ganduɗa nan caggal leydi kono dépense makko yummakko noon ɗon debbo makko noon ɗon kono dépense o rewde koye mawni ko debbo desanoɗo ha seera gonɗo e galle he yo Allah suru ɗum ko débat goɗɗo ceerno ɓen mi tottaɓe dépense ɓen mi rokkataɓe jaam kaali tay min gona miñam min gona miñam walla gona mawnam ndeseɗa jaaha belsinɗa dewgal ma ha ceerɗa gara mbiya rokkata debbam jaam ala ɗum ga e gonta e jaam mi rokkatama jaam ɗon ɗon a ceerno ɗon ma en gartoy ɗo inchallah jinmi tan ko uddirde joni rapidement ko hiiɓe men ñannen ko heccanki aɗan ceerno wonde comédien e leñol ngol weeɓani kala ko kalɗa ɓe mbiyata ko comédie o waɗata kono ha engol Allah ko horokki men preuve laaɓɗo ceerno ñannen en mbiɗe ken waɗaba agressé eɗen dogno moto men ha agresseur uji jane men ɓe nawi téléphone ma
nawi carte d'identité ma alhamdoulillahi rabbil alamin a dañi téléphone kesso ceerno serif sonnimo téléphone hay so yiira haale mamin kaal ɗum woni lawol quoi nde waɗa agressé o fini ceerno serif fima aran téléphone ala probléme waɗi hen balɗe tati woni heccangue eɗen jahten ziyare ceerno bachirou tall garden ha sara nabil souker eɗen jooɗe e moto men aɗa jooɗi caggal mboɗo dogna camion kadi yane dow amen photo nan ɗon alifal nan holla mon ɗum ay ɗo to ɓaarima e oto he ɗo mboɗo ɓaari emin paadi costa ara son jii moto amen o woni less ponoji oto ɗo kono oɗon paama ɗo ko Allah tan wanni amen sutura kono lattarante o kam min tawetano ko ɗum wadde noon onon ɓiɓɓe fulɓe fulloɓe e windoɓe e waɗoɓe foof emin ñaagui duwaw so wona ɗum kam joni Ganndal ceerno Mody natta te joni alifal wadna amen ɗo rippu watta fawde urana photo ji amen monté ɗo waɗa emin ñaagui duwaw te kadi ceerno Mody yonti daña oto ɗum dal woni sappo yonti daña oto Khalil eyyi photo o nan ɗon alifal ne holla mon inchallahu rabbi eyyi ko mbiɗa ko e affaire comédie o neɗɗo saaha noon no ha aɗa andi ceerno Mody kam a famata saaha haala nangam sanga ɗum ɗo kam ñande hen ko Allah tan danni men camion kam te Khalil mayde sofne jogornoɗe mayde aɗa andi ɓuuri bonde mayde Khalil maya ala yenande na enen ɗiɗo kam pono camion hajane men enen kam koye godoron tan derkete ɗen ɗon ha mbayene tappi en gaddat peel tan ɗumen mbaɗenen sabu kamɓe gase tan jorne ɗen ɗon way Allah no jogui sutura te ceerno an jogono ɓurde mayde bonde par ce que an jooɗi caggal min jooɗi caggal way alhamdoulillahi rabbil alamin duwotoɓe yoɓe ɓeydu duwawde yoɓe ɓeydu duwaw way duwawuji mabɓe kadi min jii ɗam minen kam ñande hen ko dande men ko min hande wawmo wiide ko ɗum par ce que sa yi manam pono camion no ngabbire moto kala garɗo wiyata woyi samannayi dognannoɓe kam toɓe goni eyyi min kam mi anda boom ko dandi men caggal dal en dandi alhamdoulillahi rabbil alamin duwotoɓe yoɓe ɓeydu duwaw yoɓe ɓeydan men duwaw caggal enen ɗiɗo en jottako en yahoɓe tan wurtu wuret nda jonde nafani men a nani te alhamdoulillahi Khalil ɗum wiyete noon neɗɗo kala kaɗa yaaha ko gandanɗa ko gueɗe Allah ko waɗi fulla ko waɗi fayda ñande hen ɗo sen mayinoɗo en dañani ɗo gacce nda ko ziyare panoɗen panoɗen ko wokam ziyare ceerno Basirou toon panoɗen garden ha nabi souker camion o ngabbe dow men miijo taw ko soirée jahannoɗen miijo taw ko matine jahannoɗen ala taw ko debbo jolnumi caggal miijo taw ko debbo jolnuɗa caggal miijo taw ko debbo mo jolnuɗa caggal o koye hôtel gumminoɗon ayi ɗum fof neɗɗo yo waɗɗum e haqqille mum Khalil mayde ala no ardata mayde ala no ardata aɗa wawi wadde ko sukaɓe mbiyata ko iri mbaɗa iri debbo jahan naddon e hôtel joɗɗon e leeso e dow leeso ngo Khalil maya yimɓe tawmaɗo ɗum noon wiyete mayde gacce neɗɗo yo reeno mayde gacce saɗa yaha aɗa yaha farata aɗa yaha fulla e fayda Khalil kala kaɗa waɗa wat ko weeli Allah mayde bettatde aɗan ɗo an ñande hen ɗo Allah ɗo kam en jeeyino ha paari ceerno Allah tan waɗi ɗum tawi garmi taw Oumou Sall no ɗani mbimam Oumou Sall o wi kam na mbima ummo jooɗ o ummi o jooɗi mi wi alhamdoulillahi rabbil alamin o wi kam ko kewi mi wi noon ha para o wi noon mbimi Allah dannima nda han janggo ponnoɗa fuɗɗade hesnade astahfirullah caggal noon Allah wallima hesnaki yettu Allah kollumomi photo o jaggi huno ɗoygol makko kam diwi ko nattiɗanani kanko ha hande o wawa ɗum wadde imagine sen mbi yimɓeɓe en gañaki noon foof yimɓeɓe jaɓatani ɗum tawi oɗo photo c'est important par ce que eɗen mbawno ɗum haalde kadi ɓe mbi haala comédieji tan gueɗe Allah eɗen ñaagui duwotoɓeɓe yoɓe noddu men less ɓe totta men boutellaji ɗi lootoɗen yoɓe duwo wona ceerno eyyi ceerno Sérif eyyi yoɓe gar ayi comme d'habitude eyyi ceerno Ibnu en ɗum ballu men oto inchallahu rabbi Khalil yettere Allah jetten Allah caggal fitandu men Allah rokki men en garti joɗima Ganndal ceerno Mody eɗen mbaɗa saboure ɗum ko yettere Allah alhamdoulillahi rabbil alamin Daouda Dia eɗen noddamo e programme en mbaɗi fodde men en bindimo lettre eɗen almudo ma eɗen nodda ministre Daouda Dia e programme mi yeehi ha ministére min mi yaɓɓi koyɗam mi yeehi ha ministére jamñajo mi yeehi ha toon ngabbumi 5e mi yeehi ha 7e kono omo anndi mi yi secrétaire makko e 3e mi yaha 3e jaami 5e woni courrier jaami 7e tawmi toon ɗum ɗo makko secrétaire makko mbimomi hoto Daouda Dia o wi kam an woni holo mi woni ceerno makko ya wi ɗum ceerno ma ari o wi kam ko jaaɗo voyage ko jaaɗo France mbimi caggal ko jaaɗo voyage wofmi jippo courrier nden jaami wa courrier mbimi o lettre mbaɗe feere Daouda so ummima toyne yo waɗam recevoir yo waɗam recevoir to yo heɓ lettre o mbaɗen heeɗoma noon Daouda mi nananima taw te ken waddoɓe programme so yewti sa renaki ken waddoɓe eyyi nanɗona en calmini foof
ɗum no wonno hande Ganndal Thierno Mody Aidara eɓe jafno e haala ka ne wonno hande ken mabɓaɓe ken tampuɓe no fewi no fewi kono kala ko oñe haala ka emin jarlo emin jaafo minen woni fanare amen tan ko weltilde moon wata sa emin kala ɗo ko ganduɗa hay minen emin ganda komin jumɓe kono neɗɗo timmani te baddiɗo kadi yanata eɗen jetta kadi équipe technique Piindi TV o foof par ce que liggoɗade e neɗɗo hitande guila janvier tan ha décembre wasta waɗa saaha mbaɗa ko ganduɗa welaniɓe surtout Ali Fall ganduɗa min kam komi tampinɗomo ñande foof Ali montelli emin mbiyamo dal emin jarro emin jaafo kala ko suuɗi ko boy baɗɗo efficace eyyi Ali Fall ko boy baɗɗo efficace boy Diourbel noon eyyi ay Kalib ay jolfuɓe en mbaɗi efficace eyyi machallah liggey mabɓe no waɗi fulla e fayida ayi aɗen kaali ko ɓuuri bonde liggey kaɓoɗa ha daña place ngala e place waɗɗano kamɓe kam kala kaɓiɗo ha dañi place so joɗima liggoto normal nanɗon en calmini hen kadi ka Abou Diop par ce que o wernani min foof o wi galle o ko galle men ko beeleɗen yen mbaɗ publicité yen mbaɗ foof yen mbaɗ Amadou Moussa Anen Halimatou Dia en kala dawo e galle he en jetti en jarni kono kadi kala jeeɓo émission Ganndal Thierno Mody aɗa waɗa commande tan emin mbiyama merci beaucoup Thierno siko mboɗo wawi uddude eyyi uddu wadde nanɗon en jetti foof en jarni foof kendo yow Alhaji Ali Fall khalife général kulu monteur machallah Kalidou Kamojo Kalidou Kagido